En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko hoore biir 7 lewru jolal, woni 11ɓiiru, hitaande 2020. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaaɓe, e yeewtere men wiyeteende Ɗam Geno, adii ɗam dennde. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, jam hiire mon. E netto karallaagal to Abbas Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel to Ɓeerego Jennga Yeyno. Ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, debbo mo Ligi Seyba Gorgol e balle e walante. Tawi kadi ne huufi haalirde nde gorko mo Demɓe e Funeeɓe, mbiyen Laamtooro Sal Abdul Toksel, mo Ndulumaaji Demɓe e Jeejeengo, Saare Hamme e Nammaati, Juugere Falo Salli, Townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jollugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Ko toon tigi woni Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe. En ngartii e yeewtere men mbiɗen Ɗam Geno adii ɗam dennde. Tawi kadi ko yeewtere ƴoogaande e deftere wiyeteende Ɗam Geno adii ɗam dennde. Tawi kadi ne winndi ɗum mawni men Alsan Muntaga Demba Gano Moussa Lamine, walla mbiyen Dembel Sall. Tawi kadi haa jooni ko gorko mo Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe. En ñaaganii ma mo Geno balɗe juutɗe e battane moƴƴe, wonda e kisal duumingal. En calminii hettiyankooɓe men ndee ɗoo yeewtere. Kadi en teddinirii ɓe ndee ɗoo yeewtere, wooda heen ɓe cowtuɗen innde hay so ko seeɗa. Neene men Aji Mbakke, toon to Ndakaaru, laamorgo ngenndi Senegaal. Eɗen nganndi ko e hettiyankooɓe ndee ɗoo yeewtere tigi o jeyaa. Haa jooni, gorgol meɗen Rugiyata Alfa Hamidou Ceerno Ndiaye Tafsir, woni goggo men Rugi Dem. Haa jooni toon to Ndakaaru, en calminii mo, en calminii toon denndaangal galle o, en calminii toon Safi Ousmane Silla wondude e Mariam, en calminii haa jooni Kajja Kame Selli. En calminii Amadou haa toon to Ngenndi Kongo e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Haa jooni mbiɗen en mbeltinirii ndee ɗoo yeewtere musidɗo meɗen Ceerno Sam, mo ngannduɗaa kañum ne ko e rewintooɓe ndee ɗoo yeewtere jeyaa. Ko rewintoo ko ne heewi, en mbaawaa sowtidde inɗe ɗe, waɗde kala tan kettiiɗo yeewtere nde, en mbeltaniima ɗum kaaɗtudi. Sikke alaa, eɗen nganndi banndiraaɓe ɓe ndewini yeewtere nde haa no haanirta ni. Ɗum waɗi so tawii nde leeli waɗde tan, banndiraaɓe ɓe ne njoŋo, kono tan ngannden ko heññude heen tan woodi, kono wonaa yaajeende joga. Sabu fof ko heen woni, gila to golle, haa e galle, haa e kala kala. Waɗde so tawii tan en mbaɗaani yeewtere nde, taade kay ko cellal, ngannden ko yaajeende woni ko hokkaani. Kono noon, eɗen njiɗi sahaa kala artude ngam waɗde nde ɗo yeewtere. En calminii denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe e ngaa ɗo saanga. Ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, haa toon to senngo WhatsApp, dental gosoraaɗo seerata e laawde, haa toon to dental meɗen yiɗɓe koye mumen, yiɗɓe Laamtooro Abdul Toksel e gardagol Jeynab Ba, kam e Hawwa Sow. Ɗum noon, on calminaama, on mbiyaama keɗki malaaki. En ngartii e ndee ɗo yeewtere nde ngannduɗaa hakkunde Takko e Hammadal e Sira Miñum. Eɗen nganndi en ngariino heen ɗo haa ɗo Takko naati nder suudu bammum, fooɗi sonkoƴere woni sakkos, udditi sakkos o woni sonkoƴere nde. yaltini toon jawe tunte e kayitaaji e ñiiɓirɗe e nate. Haa o woni e wiide ngal ɗo moftal, omo sikki tan bammakko tinaani ngal moftal. Nde tawnoo ko bammakko yiino neene makko no woppi ɗoon fof, ƴetti tottitiino mo ɗum. Omo ɗamini tan ngal ɗo moftal, baabiraaɗo tinaani ɗum. Sabu so tiniino, ittat ɗum ɗo. Omo haalda e hoore makko, kanko Takko, mbele ngal ɗo moftal wonaa neene makko moftatnoo mo ɗum? Mbele wonaa ɗum ko ɗum ndesaari neene makko? Debbo ladde garɗo anndaaka, debbo ladde miijinooɗo caɗeele ngondiigu ene mbaawi waɗde, ene mbaawi jolde tawa alaa ko hootiri. Mbele wonaa ndesaari ɗum wonnoo? Ko ɗo tigi woni ɗo ngoppirnoɗen nde ɗo yeewtere yawtunde. Hannde noon, eɗen njaara e tonngoode 20. Banndiraaɓe heewɓe ene laamndoo, kono so tawii en njehii YouTube, en mbaɗii ɗam Geno adii ɗam dennde, walla en mbaɗii toon Laamtoor Sal Abdou Tokosel to bannge YouTube, so en mbaɗii abonné, jeewte ɗe fof nan toon, mbaawen hettaade. Nde tawnoo yimɓe heewɓe ne yiɗi neldeede jeewte cakkitiiɗe ɗe, walla jeewte gadinooɗe ɗe, kono noon neldude ɗum weeɓaani, sabu no teddi, ne heewi. Wadde noon, so tawii joomum ne yiɗi yeeɓde tan walla hettaade, yo yah YouTube. So waɗii Laamtoor Sal Abdou Tokosel, waɗii abonné, ene waawi yiide toon ɗam Geno adii ɗam dennde, ngaan saanga waawa hettaade jeewte ɗe kala. En ngariino heen haa ɗoon, mbele wonaa ndesorde, ndesaari neene makko wonnoo, debbo ladde mo ngannduɗaa miijinooɗo caɗeele ma njol, taw alaa ko hootiri. Mbele wonaa ndesaari wonnoo? Ayi. Mbele ɗum ɗoon wonaa miijanoode mo debbo ladde miijiiɗo ma ɓinngel mum ngel meeɗ weelde, woni kanko Takko, mbele dañata hucci. Omo haalda e hoore makko, kanko Takko Goram. Maayɓe ene ndaara wuurɓe. Ko neene am wuurti, wuurtimi, yo mi ndaar nde sonkoƴere. Omo haala, omo jaabo hoore makko. Jooni kay, mi hayti wartaade. Miɗo bonna diine am. Ndu rawaandu addantaa kam bonnude hakkunde am e Geno. Jooni, jawdi njeeyeteendi ndi nani, to huccaa nani. Jooni, mi malaama. Mi huccat Lumumbashi. Mi huccat Lumumbashi. Mi yiiloyo enɗam am, kosam am, mi yaha mi yiiloyo ɓe. Mi huccat toon, mi yaha mi yiiloyo ɓe. O wi mi huccat toon, mi yaha mi yiiloyo ɓe. Goram o wi jooni, mi malaama, mi huccat Lumumbashi, mi yiiloyo enɗam am, kosam am, siroyam wuuran mbonɗam, kono mi wuurtataa ɗo hay balɗe ngannduɗaa ɗiɗi. Mi woppataa ɗo poolel am, woni poolal am, woni ɓinngel makko ngel, mi woppataa ngel ɗo. Ko dokkal pandungal, mi dogat, mi tiindo Lumumbashi. Woɗɗi, ɓatti, mi yahat. O yaltini nate ɗe, omo miijti heen, o somaani udditde wakannde nde jooni, o somaani udditde nde ɗo wakannde. Jooni, o malaama, o dañi to hucci. O doga, o woɗɗo gannawol no wooruno. Neene makko waawiino woppude leydi mum, woppi diine mum, woppi koreeji mum, rewi ngannduɗaa rewi e makko, kanko e baam makko. Ɗum ko neene makko wannoo ɗum. Rewi e makko, kanko e baam makko. Kanko, o abbaaki gilli, o dogata ko ngañgu e koyeera. Ngañgu makko e o jaarga mo alaa kuunooji. O kumɗo e galle bammum gacce e koyeera. O tunwiniɗo, o tunwini mo, o tunwinɗo mo, o jaasɗo, o mo ƴiiƴam mum, mo ƴiiƴam ndimaagu dogata e mum hay seeɗa. Omo doga koyeera, no baam makko foti e ngoo wuro ni, ngal jaambaraagal, ngal ɓe ngoni, ngal ɓe njogii, ngu ɓinngu moƴƴaagu, ngal faayidaagal, wona kanko bonnata ɗum. O wuura e ngoo wuro, ko goonga, hannde ko warannoo ko natti hay faawnginde. Woni ɗo Pulaar wiyata, gacce barannooɗe henki ɗe natti faawnginde. Ko goonga, ko warannoo ko natti faawnginde. Ndeen, so neɗɗo ɗeeɗiima, ndeen so tawii ngannduɗaa hoore ma debbo fergitiima, dogat maayoya ladde. Ndeen so tawii debbo fergitiima, dogat maayoya ladde, so waawaa wartaade. Ndeen so debbo jibinii tawii aldaa e dewgal, leñol mum fof nuskat, asko e lasli mum fof mborjat, garjat. Galle e enɗam mum, galle e enɗam mum, enɗam mumen nattat wonde faarnorteeɓe, doganteeɓe, fooɗondirteeɓe to dewle. Hay gooto wonta yiɗ nokkude e mumen aawdi. Jooni, so debbo fergitiima, hay so desaaɗo faŋŋinto fewa, yaha safrirdu, so jibinii waɗa innde, wamba, waɗa nga roggante, faarno. Miin Takko, Hammadi Dooji Buubu, mi jeyaaka e ɓeen. Mi dogat, mi yiiloyo jatti neene am. Mi dogat, mi yiiloyo jatti neene am. O marɓi, omo woya, omo luuka, omo ñittoo, omo fiiɓtoo. Haa Samba Hawwa kadi tawi mo ɗoon, salmini mo, o nootaaki. Naati suudu ndu, ari haa jiimi e makko, o tinaani, memi mo seeɗa tan, o girñitirii noon. O samti ɗum hello moƴƴo. O seŋii e mum, omo fiya. O ndaaraani, omo fiya, omo ŋaacca, omo ŋaacca ɗum, omo wulla. Haa oon noddi mo doole. O faami ko baɗɗo bone, ngam o sikkatnoo kanko ko jaarga. Haa oon noddi mo doole, o faami noon ko baɗɗo bone, wonaa jaarga mo ƴettotonoo o, wonaa bammum e yummum jaarga en ɓe o huɗannoo ɓe. O ko giɗo makko, o ko mawniraagel makko. Dimo, o ko mo ɓe nguurdi duuɓi e kitaale, kala ñalngu cehilaagal, yiɗde e nafondiral ene ɓeydoo hakkunde maɓɓe. O ko gaynaako makko, jamma e ñalawma. O ko tabitɗo, o ko mo janfotaako mo. O ko mo janfotaako Hammadal. Samba Hawwa jaggi e junngo makko, yaltini mo boowal. Ɓe njooɗii e dinndeere. O wi mo, "Deede Samba, miɗo jogii sirlu. Miɗo yiɗi mooftanaami." Ɓe mbii, "Ɓernde koko feccii e caawli ɗiɗi, mooftanaami heen wooturu, heen mooftanaami heen e saawdu, heen saawdu wooturu, mooftanaami ko njiɗmi haalde ko." Tawa wonndu ndu kadi tinaani. Samba Hawwa wi mo, "Ii, miin kay, so tawii ene mooftoo tan haaɗa hakkunde men, so tawii ene mooftoo tan haaɗa hakkunde men, mi mooftat. So tawii noon kadi Hammadal walla Sira ene poti tinde, mi tinat, ɓe tinat. Kono faam kam, kono faam kam, minen ngonɗaa ko e warde min. Woondu tan ndu gasataa, jamma e ñalawma. Ko aɗa woya tan, so a wiyaama nii tan, mbiyaa ko hoore muusoore. So a wiyaama nii tan, mbiyaa ko hoore ma muusata. Etee a jaɓaani safraade. Hannde noon, weli metti, a yahat safrirde. Ɓe ƴeewa ko ñawɗaa. So tawii wonaa ɗuum, a maayat, Sira maaya, walla boom mbaraa mo. Hannde ko kanko ɓurma tampude. Hannde ko kanko ɓurma tampude. Takko ummi, addi deftere kaamiilu. O fawi e yeeso Samba. O fawi e yeeso Samba Hawwa. O wi mo, ma wonda. O wi Samba, ma ngonda. Ko ka moftoowo o sirlu. Samba Hawwa wi, mi wondata. Mi annda ko kaalata. Kono miɗo anndi heƴaani tan hakkunde men. Enen tan ɗiɗo heƴaani ɗon. Takko woyi marɓi makko kadi. Wi mo, deede, ko mi cowiiɗo. Samba Hawwa wi, ihi, mate ko reedu leliindu gila Hammadal hooti. O wi alaa, o jeyaa. Eey, so a yii kay mi fiyiima nde naatɗa nde, ko kulol, ko jaarga ari ɗo, jamma heɓtimi, gila o resaani. Ɓuri jooni yontere ko ponnoomi yaltude njuulu, kono haa jooni mi yiyaani haydara. O maɓɓi e Samba Hawwa kadi. Ene siñña wer, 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 wer. Ene gerger. Natti yiide mo e nande mo ɗo woni ɗo. Samba hankadin o deƴƴi, o mosmosti, kanko Takko, o noddoyi poolal, o wi yo ar nodda mo laabi tati. Nde tawno Samba Hawwa ene jogii Yaasin, so tawi o yani Yaasin o, ko ma wooda garɗo nodda mo laabi tati, nde o Yaasin o iwa. Ko ɗum waɗi poolal ari, noddi mo laabi tati. Tan o jooɗi, omo woya. Kanko nganndanɗaa hoore maaɗa Samba Hawwa. Takko addi ndiyam, juurti e makko, yarni mo, o jooɗi. Takko ardi, ari yarni mo, o jooɗi. O jooɗi seeɗa, o wi, woto Hammadal tin, omo bonna aduna mum e laakara mum. Wallaahi, so Hammadal ejii ɗum, ko rewata heen ko, ko rewannoo Geno boni sabu waran mo. Sira noon, yo tin wallu ma e feere. Ɗum Sira tinoyat ni, ɗum Sira tinoyat tan, suuɗotaako. Woto nanir goɗɗo, omo maaya. Mi faami ko addani jaarga woppude mi, hay yannge mum haalanaani mi. Koyngal am daroyaaki toon gila ndeen. O bolle puuyɗe, ko nii waɗ ma. O jaasɗo, jaraa, ko ɓiɗɗo leeso, baam makko jibinaani mo. Wuro ngoo fof ene anndi ɗum. Takko wi mo, alaa, woto Sira tin, faam, mi anndi to neenam jeyaa, ko mi piɓɗo yahde to maɓɓe haa diwa oɗo saha. Eey, Takko wi noon. O wi, faam, mi anndi to neenam jeyaa, ko mi piɓɗo yahde toon haa diwa oɗo saha. Wallam tan no njaarumi. Ngaññoomi ko yahde tawa hay gooto tinaani. O marɓi kadi e Samba Hawwa, omo woya. Ɗoon tan goram haa Sira joofe maɓɓe. Sira wi, Samba Hawwa, ko hannde woni hakkundam e Takko miñam. Waylaare makko nde ɓurti sanne. Kanko kay, mi sikkanno tawde ko kanko suɓii ceergal makko e Hammadal, o ɗimmittaako. Mi sikkanno jibinde fina waylataa mo. Waylataa mo, mi sikkanno jibinde fina waylataa mo, kono gila fina ɓesni en ngalaa e jam. Samba Hawwa wi mo, alaa, fottit tan, kono jiida. O wi, alaa, ɗum fottit tan, kono wonaa ɗum. Sinno ko ɗum kay, ko jam tan. Sira wi, ijjam, eyyo, ndeke oɗon paamondiri, ko miin tan boora lombi hakkunde mon, tawi anndaa ko woni. Samba Hawwa e Takko ndaarondiri. Takko marɓi e Sira kadi. O wi mo, deedoyam, adunam boni, leñol men hoyi, ko mi cowiiɗo. Sira wi mo, Sira ene fottini mo gite, ene ndaara, haalata hay dara. O wi, ma taw kay, wonaa ɗeen kecce tan mbardataami. Suwa so wiima njibinaa, mi wamba. Holto cowotoɗaa? a yiyaani gorko. Ene wona. Holko cowotoɗaa? Gila Hammadal ene ɗo, tawi a fiiliima, mi haangaaka, mi jinnaaka. Haalanam ko woni. Ko nanɗaa? Haalanam. Haalanam ko nananmi Takko. Takko ene woya. Samba Hawwa simtani mo, haalani Sira, Samba Hawwa haalani Sira fof no yaari. Sira jooɗii ko juuti, wi, "Yo haaɗ ɗo. Mi nanii guurte makko ngasii, o hooti. Etee Samba e Hammadal ko hoddiiɓe makko. Kala nde ɓe eji ɗum, en mbooraama, maayɗo dañete law." Samba Hawwa wi, "Sira, o Takko ko en gasnuɓe waasde ɗum. O, ken gasnuɓe waasde mo. Ko denndinɗo kaake makko kala, omo doga, omo faya wuro yummakko en. Ko e on bone o woni. O liñciti kaake baaba makko fof, Baaba Hammadi, haa o tawi toon ñiiɓirde wuro neene makko en, woni adresse wuro neene makko en. Haa o tawi toon ñiiɓirde wuro neene makko en." Sira fawi junngo e hunuko. "Eyyo, Takkoyam, aɗa miijo fusde, aɗa miijo woppude mi caggal, aɗa miijo jamfaade baabam, aɗa miijo woppude poolal, aɗa miijo dogde, sabu o jaasɗo jeliiɗo. Ko kanko naati kaso, ko kanko owlata. Aan, aduna o fof ene anndi, a anndaa, a ronaani salteyaagal. Ko kanko ɓii cuurel o dogata. So mi seertii e makko, ko kanko añcata ngoo wuro, ndii leydi. So mi seertii e makko, ko kanko añcata dewol fof no fotirnoo. Wallaahi, maw nimsit ko ardunoo e aduna. Ko ardunoo gorko, maw nimsit ɗum. Wallaahi, jaarga baasɗo o, o mo anndaa hoore mum, maw anndu wonaa conndi fof muuɗe. Sira hiwti kadi woni e woyde goram. Takko muɓɓi hunuko makko. Hunuko makko. Fooɗi mo haa nder, o tawi kaake ene cari. Fooɗi mo haa nder, o tawi kaake ene cari. O jamma, Takko renndinaani yitere. O ronki ittude e makko miijo dogde. O tiindoo Lumambasi, o tiindoo toon. O anndaa to heedi, kono o yiitat. Omo jogii kayitaaji neene makko, so o yehii, o yiyat koreeji makko. Jooni, tawde Sira e Samba Hawwa fof tinii feere makko nde, nde ɓeydiima kadi moƴƴude. So ɓe njiyaani mo tan, ɓe nganndat ko toon o fayi. Sabu o alaa bannge goɗɗo to omo yaha. O alaa. Sabu alaa bannge goɗɗo to omo yaha. O ummii, o woni e feewnude kaake makko. Omo renndina, omo haɓɓa, omo woya. Sira ronkii ɗaanaade, o muɓɓaani yitere gila o hoyɗi, nganndanɗaa hoore ma, Takko ine yani e nder woyndu. O wulli, o dumpi, o fetti, o dogi. O wi omo tawoya Takko e nder woyndu, omo nannga ɗum. E on sahaa kanko o nannga. O nannga, omo gasoo haa o fini e koyɗol he. O fini ko koyɗol, kono koyɗol kulɓiniingol. O yalti. Ko galle ɓesɗo, o yiɗaa yaadu. O yalti, ko galle ɓesɗo, o yiɗaa yaadu jamma, o anndaa yaadu jamma, o anndaa yaadu tataɓal jamma, kono o yahat. Sabu ngol ɗo koyɗol ngol hoyɗi, o yahat. O findini ɗaaha makko, yo ɗoftu mo. Kanko e ɗaaha ɓaleejo, ɓe tiindi galle maɓɓe. Ɓe naati tan, haa ɓe potti e Takko, ene daasa wolis, ene daasa caawli, ene woya, ene findini poolal. Ene anniyii dogde. Sira maɓɓi e makko, wi mo, "Mi annduno ngol koyɗol wonaa meere. Wallaahi, ko e woyndu paanoɗaa. Ka jooloynooɗo, ko yoolayru kuccunoɗa, ka jooloynooɗo. Holko mbaawɗa? Holko mbaawɗa dañoyde ko ɓuri mi? Goram Sira woni e wiide mo noon. Holko mbaawɗa dañoyde ko ɓuri mi min? Tawde tan aan e poolal maaɗa oɗon mbaawi heɓde ko ɓuri mi. Tawde tan aɗa waawi jamfaade baabam, aɗa waawi jamfaade hay neene maaɗa mo meeɗaano yiiloyaade koreeji mum, goppuɗo fof sabu o galle. Goppuɗo fof sabu o galle, ngol leñol. Takko miñam, pokkite njehe, jam yeeso mon, min dey, min ɓurma. Tawde kay, aɗa miijo yaade, ngoppaami. O yeccitaaki. O nangi e ɗaha ɓaleejo. Ɓe ngoppi Takko ene darodi e poolal, ene ngoya. Goram ɗo ɓe ngoppi Takko e ɗaha ene darodi e poolal ene ngoya ɗo, enen ne mataw ko ɗon tan njoweten nde ɗo yewtere haa ñande wonde kadi so tawi jeyɗo o ñaawi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi waɗi kadi cugge e cagge, yaafuya ɗaɓɓaama, nde tawnoo wonaa ko neɗɗo yiɗi fof daña, kono noon kala ko dañi ene heewi ɓamde. So tawi waɗi cugge e cagge, yaafuya ɗaɓɓaama to bannge taro, to bannge ngannduɗaa hoore maaɗa kala kala. So tawi tan won ko ooñi heen, wonaa won ɗum ɗo wonnoo sagooji meɗen. En njetti fof fof hettotonooɓe haalirde Agnam e denndaangal to ɗiɗo leppi njogori haaɗoyde. En ñaagiima ɓe yaafuya, en mbiiɓe kadi keɗki malaaki. Siftinde tan banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa daɗaaɓe e yewtere he yiɗɓe heɓtaade, yo ɓe ndutto toon to YouTube. So ɓe mbaɗii abonné, ma ɓe mbaaw heɓtaade jeewte ɗe kala nan toon. Nde tawnoo neldude fodde jeewte 19 walla 10 pawɗe e leppi ɓurɗi hojomaaji 20 wonaa huunde weeɓande en. Ɗum noon, en njetti fof fof. En njaari Abbas Malal Abbas, kam e Aissata Diallo debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Agnam, ɗe ga bannge ko giɗo mon, mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, Laamtoor Sal Abdou Toksel, yo jam waal, mbaalen e nder heen. On njaaraama e kettuki, ɗum noon dental meɗen yiɗɓe koye mumen, yiɗɓe Laamtooro, e denndaangal dente kettotooɗe en, ɓe mbiyaama kadi keɗki malaaki. On njaaraama, yo jam waal, mbaalen e nder heen.